Caggal yettude Allah e julde nelaɗo makko mo jame kisi ñiɓde tabitɗe ngoni e mum. Alaɗo yano artiɗo wonno hono no wowi wade ni. Hande kadi ɗen tawi ɗo e nder Madina Gounass wuro Njulu mahingo e sunna rasulu gando joom dalilu nokku ndema e Njulago gonko lamorgo Pulago. E joni joni oɗen kuccitini goto e ɓiɓɓe Madina Gounass naaɓe mo ganduɗa ko dariɗo kamne darde tinde to banggue kumpital ngal ha e fannuji goɗɗi kadi foof. Hayso tawi min kalani inde nde to jeeton ɗon gasi heɓtinde holi kañum. E ɗum noon Souleymany Gollo bisimilla ma bande en e bandam en kala wattuɓe hakkillaji mumen e Fitirla TV kadi calmina bandiraɓe. E fuɗɗorade e inde Allah kisɗo kisnuɗo kisnowo kisal ala gaga mum towɗo townuɗo kala ko towi tedduɗo teddinɗo kala ko teddi mo pittali yarzugaji goni tammande mum jiiɗa waɗa baɗo wala to. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe yiɓiyankoɓe a yaw Fitirla meɗen TV e garɗogol Baba Galle Diallo Barogel Ngendi. Eyi tigui so tawi en mbi Souleymany Gollo eɗen mbawi yewtude makko e fannuji kelɗi ɗi ganduɗa so tawi o haali bandiraɓe ene paama kadi foof eɗen gandi Souleymany Gollo ene dilla to banggue média kono kadi hande Souleymany Gollo eɗen mbawi wiide ko neɗɗo gudditiɗo e banggue ɗi foof gudditanaɗo damal to banggue CRM kono kadi gudditanaɗo damal to banggue politicien ji foof nan toon. E kono joni joni o Souleymany miɗen jiiɗi andude ko holon woni Souleymany Gollo e tongande tan. Baba Galle Diallo haalde hoore mum kam wona hunde wemde ko yettude Allah kadi no fotirta ni henne. Souleymany Gollo ko ɓiɗɗo Madina Gounass jibina Madina Gounass mowni Madina Gounass janggi kadi Madina Gounass anda kadi e Madina Gounass ko yettude Allah kadi no fotirta ni henne. Baba Galle Diallo Barogel Ngendi haalde hoore mum kam wona hunde wemde kono ko yettude Allah dal en mbawi wiide koye men koyen ɓesgu dental ngal ken ɓesgu Madina Gounass Baba Galle Diallo. E Souleymany Gollo jeyama e sukaɓe adiɓe nadde to banggue média e nder Madina Gounass holko nannuno Souleymany Gollo e média? A jarama no fewi Baba Galle Diallo ngal ɗo namdal so tawi mi namdoma ngal mi weltoto hen no fewi saabu hande kala ganduɗo en mo jertirɗen foof ko média o woni sababu gandugol muɗumen kadi e jettirɗumen Allah kadi no fotirta ni henne. So woni sababu nannugolam e média ko yidde waɗi ɗumen saabu neɗɗo sa wawa yidde hunde a wawa dañde hunde tawa yiiɗa ɗumen a wawa wonde hunde kadi tawa kadi a yiiɗa ɗumen. Allah ene waɗi sababu natde en média yimɓen gorko goto ɓiɗɗo Madina Gounass daraniɗo kadi kumpital Madina Gounass darni kadi kumpital Madina Gounass wurni kadi kumpital Madina Gounass ardi kadi kumpital dental Madina Gounass woni Alaji Abou Ndiaye. Saabu ko kanko e on saaha gonɗen caggal muɗum gonɗen almudo muɗum gonɗen foof muɗum rewde caggal muɗum ha mbawɗen meccal ngal seeɗa mo dañƴen hen o caggal Allah e nawal muɗum ko caggal makko kanko nanɗen dande mum ko kanko jiiɗen e golla dental ngal e gollal média jiɗɗen ɗumen kadi jangguɗen ɗumen e makko jangguɗen ɗumen kadi dendagal moniraɓe meɗen wonnoɓe ɗo o saaha foof ha kadi Allah rokki en kadi fartague e wawde ɗumen no fotirni hen Baba Galle Diallo Barogel Ngendi. Eyi a jarama henorde jettor faade mabɓe kamɓene nde mbawi uddide ɗen ɗon dame e beele Souleymany adi wadde ko émission walla adi wadde ko reportage walla holno natirɗa hen a yidde nde kam andama ko kanko koye makko ƴoogɗa ɗum kono holngal damal natirɗa hen? Damal ngal natirmi hen e o saaha hitande ujunaje ɗiɗi e sappo hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi walla sappo e tati so tawi mi jumani Amadou Samba Lo o kanko addi rokkude micro radio émission yewtere makko ne wiye Helmere Pulaar on saaha noon ndeysan o ummoto ko ɗo e Madina Gounass e moto makko o yaha ɗo ha to beele ngara gam kadi yuɓɓinoyde émission goto biyeteɗo Helmere Pulaar mi artu ɗum on saaha goto tan Fouta o wi kam Souleymane o wi kam mboɗo yiɗi ɗumen mboɗo dilla hen kadi mi ala damal muɗum o wi kam ar jen jaren émission am biyeteɗo Helmere Pulaar koni o woni émission am premier wadde émission so Allah jaaɓi momi nelle photo ngo beele kadi bandiraɓe kadi mbawa kadi yiide photo ngo so Allah jaaɓi ko Amadou Samba Lo noon addi rokkude micro radio Barogel Ngendi. E caggal ɗum a heeɓi yewtere nder radio ngo yewtere nde holko nde wonno? Caggal nde keɓno radio ngo weeli gara caggal ɗum en garti ga eɗen ballodira e bandiraɓe e reportage uji guila radio Lenkiring on saaha eɗen gandi eɗen gondi e kaw Alaji Baylo Sine Alaji Abou Ndiaye en eɗen dusaɓe to banggue radio meɗen Lenkiring eɗen goni auditeur mabɓe eɗen gonaniɓe ɗo on saaha taw kamɓe ɓe goni dow eɗen gonaniɓe less e banggueji ɗi foof ɗum waɗi yettere Allah ha kadi Allah kidoro ha Allah addi kadi Daka FM Alaji Abou Ndiaye gandi wonde kadi technicien to banggue radio e Daka FM ɓoyden hen caggal ɗum kadi joguiɗen ɗo émission
biyeteɗo cellal e pinal ha nden ha émission o kadi wuuri ha Dakar TV kadi ari seeɗa bandiraɓe keftinen ha kadi jaren toon to Dakar Buzz TV taw kadi foof noon bal dokkal ngal e barke ɗe fof umori ko ga holno jaara Dakar Buzz? jaarumi Dakar Buzz ko andude tan hunde fof neɗo kala ko mbaɗɗa e ɓernde ma kala ko mbaɗɗa e pellital mo joguiɗa pellital an tan ne wawi wonde saabu no gomini wiide enen Madina Gounass naɓe enen ɓe ganduɗa hoore ma Allah yiiɗi en jeeyede e fergo hono Cheikh Siraji Dine Cheikh Alaji Mamadou Seydou Ba radiyallahu taala anhu kadi Allah ne rokki en gueɗal cengalaɗo Allah kadi ne rokki en ko ganduɗa hoore ma ɗum ko Allah enen tan Allah rokki ɗumen saabu gummugalam ga Dakar Buzz ko anniya tan joguimi presque wona haydara ko andude rek hunde foof ene wawi wonde quoi saabu sa ƴeewi Dakar Buzz hande ko ene jeeya hande site uji gonɗi P walla 2 e nder site uji hande nder leydi men Sénégal micciɗen tawɗen eɗen gandi wajiɓe ko mbaɗata Dakar ko lamoro ko enen wonɓe jaayogaɓe pourquoi pas en mbawa wadde men kadi Allah rokki en farten kadi yaade toon kadi wadde toon kadi réussir mawɗo ha aduna foof ha bandiraɓe foof to banggue ha hande eɗen mbawi wiide hande saabu min guila mboɗo woni ɗo hakkillam min wona ɗo hakkillam ko dow woni saabu mboɗo andi hunde fof ne wawi wonde neɗɗo kala ko joguiɗa anniya pellital anda ɗum ɗo wawi yettade hande haala addi en Dakar Buzz bandiraɓe aduna o foof kadi tini en hen andi hen koye Allah kadi no fotirini hen yaagol ngol ko an waɗi damade maɗa Dakar Buzz walla kamɓe jiima ɓe keptinma ɓe nodduma? kamɓe jii kam ɓe keftini kam ɓe ɓoyino noddudemi Allah waɗi kadi minen kadi jiɗmi jaami ko yiɗi toon tan nela toon kamɓe ɓe jiiɗi mi liggodo e mabɓe minen kadi mbiɗo yiɗi liggodade e mabɓe ha kadi Allah kadi uddi kadi ngallon damal farten kadi ko Allah uddi damal ngal ko kadi waɗi kadi ɓeydare kadi no fewi to banggue kadi leñol ngol koytude Allah kadi no fewi barogel ngel e oɗo saaha Dakar Buzz yewtere ma aadi ko adi foof nde jeeyanoma e jewte ɓurɗe wawde yeeɓede toon kono oɗo saaha jewɗe aɗa tajodiri holko saabi ɗum? holko saabi ɗumen tan ko saaha o ɓe accani yewtere nde kono ko Allah haali o woɗɗumo namdiɗu men namdini ɗumen ko won golleji goɗɗi ganduɗa hoore ma eɗen doni golleji ɗi enen golleji ɗi ɓuuri en to banggue sembe ɓuuri en to banggue foof foof ko ɗum waɗi noon golleji ɗi teddiri en ha ɓurti ha wonti yewtere nde ene wayra arde no fottirta ni hande kono wona sino sago men sa ƴeewi hande aduna o hande hewɓe ene nodda ene namdo holko woni yewtere nde arani kono wona haydara ko won tan golleji ɗi gonɗen kadi fof kadi ko ɓamtare leñol ngol ko ɗum tan nangguno en ko ɗum tan tengguno en kono so hawri to jomiraɗo yewtere nde ma artu ko ɓoyata inchallah e nder jewte maɗa aadi ɗe mbaɗɗa hol nden yewtere ɓuuri waddema remarqué nde ganduɗa ndeɗo kam vraiment wonto ɗe nawma? yewtere aadi barogel saabu sa ƴeewi jewte aadi ɗe foof ko jewte baɗɗe fayida no fewi kono yewtere kam ɓurde wadde kam markudemi ko Abdoulaye Elimane Dia Kaladio saabu Abdoulaye Elimane Dia Kaladio ko kanko heftini golle meɗen jaynen fof yinno jooɗade makko o yi en o wi guelɗo cukalel kam guelɗo so ngel wallama tan ngel yahat saabu engel daari engel tinni no fewi o haali ɗum caggalam ndeysanam ha Allah waɗi kadi minne kadi o waɗi feere ha uddiren kam damal jokkodirde e makko min baddi yewtere mawde yewtere kadi wonde fayida ko yettude Allah kadi no fewi nden yewtere hande kadi ene jeeya kadi yewte ɓurɗo yurminade eto banggue jewte aadi Pulaar ko yettude Allah kadi no fotininde saabu sa ƴeewi jewte aadi ɗe kanƴe foof numéro aji ɗi foof koye numéro aji baɗɗi fayida no fewi kadi ko numéro aji kadi jeebaɗe no fewi ɗum waɗi saaha mi ronkat andude holnden ham yewtere ndeɗo ɓuuri mawnude ndeɗo walla hol ɓurno welde ndeɗo ɗum noon andude jewte ene mbayi hewre ni jewte kadi ene mbayi wadde fayida ni ko yettude Allah kadi no fotiri nen fayida o noon ko yimɓeɓe e leñol ngol duttude men on fayida sen garti banggue goɗɗo Souleymane Gollo hande en jii ene jogui connaissance ɗo e nder wuuro ngo ha caggal wuuro ngo kono ko ɓuuri ɓadade koto banggue CRMB si en ciloyi guila Ceerno Abdoul Aziz Ceerno ha yetti oɗo saaha mo gonɗen holno ɗiɗo relation ji gardi? relation ngaji gardi ko jinnaɗo men o eɗen gandi jinnaɗo men o ko Allah nde Allah hoddiri nde o feeri nde o ari Madina Gounass nde Allah kadi rokkimo ɗo gueɗal kadi mawgal taw kadi ngallon gueɗal e ngallon teddungal foof jinnaɗo o Allah en rokkunomo gueɗal mawgal e nder wuuro ngo taw kadi ngallon gueɗal e ngallon teddungal foof o umori koto banggue CRMB ɓe saabu eɗen gandi kanko jinnaɗo wari ɗo ko 1953 o ferdani Allah e nuraɗo muɗum sallallah alih w sallam nde o ari Madina Gounass nde kadi CRMB jaɓɓimo Alaji Mamadou Seydou radiyallahu taala waɗimo e hoore mum waɗimo e galle mum waɗimo e ɓesgu muɗum ko ɗum waɗi noon oɗon relation kadi enen kadi so tawi en gaari mbawten tan ko abbademo saabu ko yettude Allah kadi no fewi CRMB meɗen ɓe en mbawa dañde ko ɓuuri ɓe aduna meɗen ko kamɓe goni foof meɗen e gurdam meɗen e mayde meɗen kadi ko foof eyyi enen kam en mbawa dañde ko ɓuuri CRMB men nde barogel ngeni ko ɗum waɗi CRMB galleji ɗi foof CRMB foof meɗen ɓe eɗen teddiniɓe
eɗen korsiniɓe kadi eɗen jiiɗiɓe kadi ha kadi yeeso Allah sabu jinnaɗo o wondinoɗo maɓɓe ko gondigal moƴƴo Allah gondigal gongal fayde ndeysan sa ƴeewi kadi ɗangal ceerno Amadou Tidiane Ba ngal ɗo khalifa meɗen yo Allah junnu gurdam makko wondiri e cellal e kisal ndenka haala makko ngol ɗo min ɗo waɗi saaha mi wayrata e arde salmindemo kala nen garmi makko bandiraɓe heɓen tawe o seedoto koye jinnaɗo o wuuri hawmayi hay goto meeɗa nonnurdemo ko fewani hay goto meeɗa nonnurdemo ko yoɗani ko ɗum waɗi oɗon korsa kadi foof ko guila nden wadde ɗum waɗi ko jinnaɓeɓe kamɓe ligganto ɓesguji maɓɓe ɗi ko moƴƴi kamɓe ligganto kadi ɓesguji maɓɓe ɗi ko waɗi fayida waɗi ko ɗum waɗi enen wona enen so tawi en cikki ko enen tan wona enen ala ɗum ko jinnaɓe meɗen ɓe liggani hen ɗumen barogal ngel ceerno Abdoul Aziz Ceerno e Bab Tidiane Gollo ko yiidaɓe e dingiral ngal kono kadi Allah wanma annene kadi takkiɗa ceerno Abdoul Aziz Ceerno komi cukalel komi ɓuuro famdude kadi to banggue ɓesguji foof e nder Madina Gounass fof ɓuuro kadi famdude kadi e nder dental ngal ɓuuro famdude kadi nder Madina Gounass foof wonno kadi komi nden on saaha komi suka kadi pamnoɗo gandunoɗo ko ceerno Abdoul Aziz Ceerno yahanno ko e ko ceerno Abdoul Aziz Ceerno gollanno ko ɗum waɗi min kam Allah waɗi kam tan kala ko jiimi golle Allah e walla golle nde ganduɗa hoore ma ɗeɗo golle ko Allah ɓolo woni hen walla ko Allah adi hen e neɗɗo o sikki alami mi yadata hen mi tawra ɗumen kadi mi walla ɗumen ɗum waɗi ceerno Abdoul Aziz Ceerno komi gandunoɗomo o woni fandare makko nde o joguino e Madina Gounass anniyaji makko ko yidde ceerno e yidde Madina Gounass sabu hannde saɗa ƴewno hol ɓurɗo yidde Madina Gounass min so tawi a namdinoma kam ɗumen mbiyatmami ko ceerno Abdoul Aziz Ceerno hol ɓurɗo yidde dental ngal hol ɓurɗo yidde mbaadi dental ngal to banggue gaɗɗin dental ngal ko ceerno Abdoul Aziz Ceerno sabu sa ƴeewi ceerno Abdoul Aziz Ceerno kanko e gurdam makko o alano gurdam makko kanko sa ƴeewi ceerno Abdoul Aziz Ceerno kala ɗum jiiɗamo nangue e hoore subaka e kikiɗe jamma e ñalawma o ɗanotako kala ɗum jiiɗa o yaɓɓi koyngal makko kala ɗum jiiɗa o yeehi ko sababune ceerno ko sababune dental ngal ko ɗum waɗi min ko sababune Madina Gounass ko ɗum waɗi min so tawi neɗɗo namdino kam hol ɓuuro yiide Madina Gounass hol ɓuuro dardade Madina Gounass mbimi ko ceerno Abdoul Aziz Ceerno wonno mi andu fandare makko mi andu woni objectif makko mo joguino e dental ngal fandare makko nde o joguino e Madina Gounass ko ɗum waɗi min kadi ala min so tawi neɗɗo darima yiɗi ceerno yiɗi Madina Gounass ha tiniguiɗe seere ma on aɗa foti rewde caggal muɗum mbolla ɗumen kadi jiiɗa ɗumen cimmina ɗumen e banggue ɗi foof Allah waɗi relation ko guila jinnaɓe Allah jomum seeɗa waddunoɓe kanko ceerno Abdoul Aziz Ceerno Allah waddunoɓe waddugal ceengal aɗa kadi ɗum kadi aduna fof yiiɗi men ceerno Abdoul Aziz Ceerno e babam kamɓe jaadi hay goto e mabɓe nanani mayde goɗɗo o ɗum waɗi seeɗa jeeyaɓe Allah ɓe kala koɓe mbaɗi foof eɓe gandi koɓe mbaɗiri ko ɗum kadi ko yettirde Allah eɗen ñagonoɓe Allah toɓe goni barzak to yo Allah ɓuwaɓe toon yo barke Allah e nelaɗo muɗum kala fandare nde ɓe joguino dental ngal fandare nde ɓe joguino ceerno yo Allah waɗu kadi nden fandare ɗin anniyaji fof taw kadi koye juuɗe meɗen goni ha kadi mbawen kadi semminde ɗumen e hollide ɗumen e yaltide ɗumen bandiraɓe fof kadi mbawa hen kadi fawde kadi yitere mabɓe ko yettude Allah kadi no fotirni hen ha Allah waɗi kadi ndeysan e sakkete hajju makko o nawori kam toon to funnague e jettiri ɗumen Allah eyi nde yaadu makka ndu ari nde o nodde téléphone walla ala ka a yiide makko tan o habruma hikka ka jahowo funnague holno habrirnoma ɗum kandi o habruma ɗum holno ɗum wano e ma eyyi ko yettude Allah kadi no fewi barguel hajju yonti Allah newni kam tan mi yaɗama e notoyiɓe suudu Kaaba eɗen gandi makka neɗɗo ne wawi yidandema neɗɗo wawi anniyade neɗɗo wawi rokkudema biye taw Allah yaranimo noddir toon jaren kadi ko inde e dental fondation dental Daka Madina Gounass e inde Daka FM Madina Gounass Baba Gata Diallo barguel ngel so tawi ɗum o yawti hande Souleymane yiye ina sorte hakkude gaye mawɗi to banggue politique holko udditi ngal ɗon damal kadi holno ɗum ardi min noon kala ganduɗo kam ne andirno kam ɗum ko ɓooya saabu min guila on saaha guila bawam hande saabu min hande somi jokkodiri e lamɓe walla mi yaada e lamɓe ɗum koye barke Allah e jinnaɓe e barke seeramɓe saabu min hande min bawam ne ari ne feeri faye Madina nde ceerno monsieur communauté rural fawi e junggo makko wona gandal makko wona haydara ɗum waɗi ndeysan ñande o ɗumuno foof ceerno so wi babam ko moƴƴo tan wiye ɓerdam ndeysan wallahi kamɓe ɓuuri moƴƴude saabu ko dental ngal seeramɓe ɓuuri moƴƴude ko seeramɓe goni foof Baba Gata Diallo barguel ngel enen kala ko mbawɗen dañde caggal jinnaɓeɓe ko seeramɓe meɗen ɓe kala ko mbawɗen dañde noon martaba e teddungal e aduna foof kadi woto Allah hollu en e aduna ha koɗen jiito hen koye meɗen ha koɗen jii hen kadi ko fewani yo Allah dandu en ɗumen enen dal ken mocciɓe mabɓe ken almuɓe mabɓe ken foof mabɓe en mbawa dañde ko ɓuuri en ɓe saabu min ko ɗum jiimi kadi ko ɗum nden yiyande kadi joguimi ko on objectif joguimi neɗɗo mi wawa dañde ko ɓuuri ci reti ko ɗon kam koye sukaɓe tan ko gueɗe aduna e kadi gueyi mode banggue politicien ji ɗum noon ko guila eɗen famɗi kala ganduɗo noon guila eɗen famɗi an hoore maɗa anni hen hunde seeɗa guila eɗen famɗi e gonno lijjiroɓe tan ɗum ko guila eɗen famɗi saabu hande min guila mbaɗa famɗi mi yadarano hay feddam heeɓe ganduɗon ka andu ko feddam ko hecciɓemi e moynidiraɓe am tan jarami ɗum wadde wona hunde ko yettirte Allah
Babagal Diallo e kono dingiral hannde ngal jiɗmi wiide ko wayno Abdoulaye Daouda Diallo ene woɓɓe nan toon holno ɗeɗo juuli yultodir ko ɗum jiɗmi anndude holno ardi hol sababu o sababu o ko mbiyami ko rek Babagal Diallo andi hannde neɗɗo hannde so tawi andi hoorema a andi to kuccuɗa so andi hoorema rek a andi to gummida a andi to paaɗa kala ko mbawɗa dañde e aduna caggal Allah ko mbiyami ko e caggal jinnaɓe e seere ɓe ko an rokkata ɗum hoorema neɗɗo so andi hoorema rek n' importe neɗɗo e wawi wonde fof a yarde muɗum sabu hannde enen Allah en teddini en Allah ne rokki en martaba Allah ne rokki en fof ko ɗum waɗi enen kala hay hunde ala ko wawi hewde gueɗe meɗen sona ceerno hay hunde noon jomum kala ko wawi jogade jawdi mum ko wawi jogade laamu mum heewi gueɗe men tan ko ceerno heewi gueɗe mum tan ko ɓesgu ceerno heewi gueɗe men tan ko seeranɓe meɗen ɓe seeranɓe dental meɗen ngal ɗum ɗo noon enen so tawi en mbawi dañde ɗum eɗen goni almum mabɓe eɗen goni maccu mabɓe eɗen goni fof mabɓe kala martaba mbawɗen dañde aduna o martaba wona kawɗo en Babagal Diallo eyyi so tawi ɗum yewti Souleymane Gollo nane a wi dartini yewtere aadi ko waddema occupé Gaga Média o holko woni gollal Souleymane Gollo holko woni gollal ngal ene heewi eɗen dilla ko heewi eɗen dilla to banggue mbaɗa business to banggue transit to banggue foof e nokkuji kewɗi kadi heewɓe kadi en jogot tournage uji muɗumen to banggue image uji to banggue reportage uji to banggue foof jomumen nodde en jaadene muɗumen ko ɗum waɗata noon ɗum waɗi saaha ɓurata heewde ko en gonta e lamoro ngo en jaltat wuuro ngo toujours jomumen noon adda saaha mi jogui matériel am jomumen en jaapinma ɗumen daña e muɗumen hunde walla ala kadi sa yahani sa on ala transit nan noon kadi jaaha port eɗen gueɗe jooɗaka ko ene jinnina tan sababuji eyyi kadi Allah waɗi kadi eɗen jiiɗi média o no feewi eɗen jiiɗi ɗumen no feewi no feewi no feewi ɗum waɗi haysen gaari ga en mballodiren Dakar Média mballodiren Dakar TV foof saabu dental ngal jeeɗi men ko wettude Allah kadi no fotirini hen mbiɗo Souleymane Gollo ko pratique o tan nawata ɗum to banggue média o ha joni walla ala Souleymane Gollo won kuuruji ɗi waɗi to banggue média o média ko wettude Allah kadi no feewi min toujours mi serani e ɓeydude gandal muɗum haaloɗo gonɗen ɗo ni ɗo kalden ɗo moɗon université Cheikh Anta Diop moɗo jogui toon kuuruji moɗo waɗa to banggue kadi communication no foti hen kadi moɗo jangga kadi tuuba kadi kadi école mo ganduɗa hoorema kadi école ɓuurɗo seeɗa moɗo jogui hen kuuruji ni ɗo kaleten ɗo ni ko congé Dakar o rek so tawi Dakar ɓenni kala gonmi Dakar moɗo jangga kadi moɗo jangga cours anglais moɗo jangga kadi français ni ɗo kalten ɗo kadi taw kadi ganduɗa hoorema kadi ko waɗa kadi financement kadi kalis kewɗo ko wettude Allah kadi no fotiri hen ko ñagade Allah tan jomiraɗo joom bare ba Allah rokka en kadi yettinde fandade kono kam eɗen e jangde eɗen e jangde kadi e banggueji ɗi foof borogel ngendi holko woni fandade Souleymane Gollo hol projet ji ɗi jottiɗa to banggue avenir en personnel et projet ji joganiɗa Madina Gounass projet jam ko fandade nde tan ko wallodirde dental ngal e ɓamtude dental ngal kadi yettude Allah kadi no fewi eɗen jogui kadi projet ji meɗen ganduɗa hoorema kadi eɗen jogui anniye kadi wadde ɗumen lamorgo leydi men Sénégal way kam projet ji ɗi kono eɗen joga tan eɗen binda e mofta eɗen jogui projet kam mo ganduɗa hoorema kadi eɗen jogori wadde ɗumen lamorgo leydi men Sénégal ko ñagade Allah tan kam Allah yettinu men kono kam moɗo jogui objectif moɗo jogui fandare moɗo jogui kadi paami so Allah jaaɓi kadi paami ko kadi kodi inchallahu rabbi tawi gurdam inchallah en waɗi kadi komi jettoto toon eyyi ko ñagade Allah tan bandiraɓe ɓe ñagonen ɓe ɓeydan en dowuji e banggueji ɗi foof anniye mo joguiɗen o yiide no joguiɗen nde Allah rokka en yittinde e projet ji meɗen no joguiɗen ɗi Souleymane Gollo tawi bamum ko comité rural wonno président comité rural miɗen mbawi faddemo ɗo e duuɓi yesso député maire walla goɗɗum eyyi ko anniye eyyi saabu hande sa ƴeewi hande kala ko jiiɗa hande wonde député walla wonde lamɗo wonde foof ko Allah hoddirta e neɗɗo so Allah hoddiri ɗum e neɗɗo noon neɗɗo aɗa wawi jokkade anniye jogoɗa yidde kono ene yiiɗa ko heewi e to banggue kadi politique e to banggue foof eyyi heddi noon kam neɗɗo kadi a fewjat Allah ene fewjanma yataw ko Allah fewjani en ko walla ko Allah moftani en ko Allah yiɗani en ko yataw taw kadi ko ɗum woni ko ɓuuri e meɗen kadi ko ɗum kadi jogori kadi ɓurande e meɗen ko wittude Allah kadi no fewi borogel ngendi so Allah jaaɓi dal yooɓe gandu eɗen paari eɗen gummi e banggueji ɗi foof kala ko woni ɓamtare département de Vélingara kala ko woni ɓamtare Madina Gounass eɗen daari hen so Allah jaaɓi eyyi ko laɗum ko Souleymane Gollo hande aɗa tawde koye Dakar gonɗen en mbawa uddu roguere nde saabu ndeɗo yewtere ken ɓoynoɓe yidde wadde nde koye oɗo saaha noon dañƴen fartaŋe wawde wadde nde ko adi foof en jii hoorejo leydi Sénégal amo wowi arde Dakar ɗum ko ɓuural ko fartaŋe kono hikka no waɗi ni arde hawta e kirndol ɗum holko mbawɗa janguitade hen an Souleymane Gollo ko wittude Allah kadi no fewi borogel ngendi hoorejo leydi Sénégal hikka ari Dakar ɓe ƴettemo hen eɗen jarnamo hen no fewi saabu hikka ko ari Dakar ko ɗemgal hawrimo wona ko fewja wona ko anniya wona anniya hay goto wona yiide hay goto ko Allah hawridinimo e kirndol Dakar koye ɗemgal o wonno ɗemgal makko ngal gasi joofi ene hawra Dakar uddite janggo o ari o hawri e Dakar ko wittude Allah kadi no fewi no ari o hawri Dakar nde Allah moƴƴinimo
juldude men takkosan futuro e geeƴe o wirdude e meɗen kadi en johriɗen kadi Daka o law sabu o saha hakkillaji meɗen kewno wonde ko e garal makko hikka noon o ari taw golle men puɗɗaki taw wadde sikki ala golle ɗe balli kadi no futtirta ni hen so tawi ɗum yawti Souleymane Gollo miɗen jiima to dingiral jamma Daka ɗo aɗa lombi hakkude seeremɓe ɓe ɗum ne kadi ko holno ɗum ardi ko wettira Allah kadi no fewi ɗum fof tan ko Daka FM addi ɗumen Daka FM ceerno ɓay ceerno yalla fof Ala Diabou Ndiaye sabu Ala Diabou Ndiaye ganduɗa hono uddiri en damal ɗo ceerno ɗo ha bandiraɓe fof gandi hen ko noon affaire o ko noon tan hande o jolat jango goɗɗo jolat hanki ko ɓe gonno ɗo cengi ɓe gonno ɗo ko noon tan borgal ngel ha enen kadi mbatten ko janggo ɓesguji meɗen ɓesgu Madina Gounass wona enen jeeɗi men ko madinal jeeɗi men ko ganduɗa hoorema ko continuité koko jokara hande ko oɗo woni ɗo jango ko goɗɗo woni ɗo ɓe goni ɗo ɓe goni gal kono noon tan borgal ngel en ji Abdoulaye Walle o saaha ko woni wadde nder Madina Gounass ko tengti noon to banggue communication ji ko waɗi hen e ɗum ɗo hol yiyande ma e ɗum kadi jungo wongo hakkude ɗo ngo Abou Ndiaye o rewni en yi golle réalisation ono wayi ɗum ɗo holko mbawɗa ɓeydude hen eyyi sabu kaw Abdoulaye Gounass Ndiaye hono makko ene cohla ko ɗum woni gollude wasde haalde gollude wasde tinede gollude wasde yeede ɗum woni ko Abdoulaye Gounass Ndiaye woni wadde ko wittoro Allah kadi no fewi no jogui no anniye makko ɓooyɗo pour yidde gollude Madina Gounass gollene Madina Gounass hande ko dañƴen koto banggue Daka Média to banggue ndiyam to banggue jamaji to banggue foof Allah rokkimo noon banggue mo jungo makko ñaamu Ala Diabou Ndiaye ko Allah ko waɗi ɗumen won gueɗe ganduɗa hoorema barogel wona jiiɗa ɗumen daña wona fewje wona jiireɗa daña ko Allah yiɗatama dañde ɗum ne daña so Allah yiɗanima hayso yimɓe jiiranima so enen fof sen ndendi sen pewji goɗɗo jiiranima gonimama so Allah darnani ɗum e wawa wonde Allah yiɗi Ala Diabou Ndiaye darnade mo to banggue Madina Gounass aduna o fof hay gumɗo mo yera nani hay mo nanara o yii barogel guendi ko wittoro Allah kadi foti hen golle kaw Abdoulaye Walle golliɗo e Madina Gounass o gollani kadi ko hoore makko o ɓamti ko hoore makko ɓamti kadi ko nokku makko barogel guendi eɗen jarnamo eɗen jettamo no fotiri nende eɗen mbiyanamo kadi yo Allah junnamo ɗum ɗo ha juuta bandiraɓe ɓe fof ene belti e darde makko e darde Ala Diabou Ndiaye kadi daranimo ɗo yo andu kadi kala ɗo yimɓeɓe pannomo 5 yimɓe kadi ne payimo noon 10 sabu yimɓe ne jogui makko haaju taw kaw Abdoulaye Gounass Ndiaye ko ganduɗa hoorema wona laamu momtata ɗum ko Allah yiɗi ɗum dennagal Allah yiɗi Madina Gounass Abdoulaye Walle Ndiaye ɗum ko guila ko duwaw alaji mo seeɗa mo duyino ko ɓooyi Allah jaabi men barogel ngel mo meeɗa arde Daka so tawi aɗa jogori weddade ɗum konnguɗi e rewde ɗo e Fitirla TV ne fayi mum holko ɗin konnguɗi gonata garda ko moƴƴere Allah tan enen kam nde wonno kala mo meeɗa arde Daka yimɓe ɗumen no arde Daka ko moƴƴere Allah woni hen kadi sa ari a nimsata sabu eɗen gandi ko woni Daka ko Daka tan ɗum woni ko heɓoto e Daka ko Daka tan ɗum dañoto eɗen ƴettiri ɗum Allah kadi no fotiri hen e barogel ngendi eɗen mbiya kala mo arano Daka yo ar sene darta moƴƴere Allah sabu Daka ko moƴƴere Allah woni ga barogel ngendi holko woni secret Souleymane Gollo sirlo dal ko ceerno ko duwaw rek barogel ngendi ko duwaw rek ko wittoro Allah kadi no fewi duwaw rek ɗo kam goppu e darta duwaw jinna e muɗum tan e duwaw seere muɗum sa dañi ɗumen tan ma andu dal fof ne boni fof ene wawi dañade fof ne wawi webde kadi ko wittoro Allah kadi no fewi hol conseil mo dokkata ɓesgu Madina Gounass ɓesgu Madina Gounass ko mbiyatmi ko yo yimɓe yoɓe daro ɓe daɗo ɓe tinno e almudagal maɓɓe ɓe tinno ɓe ganda ko jinaɓe ɓe garani ko wona mere ɓe darano dental ngal ɓe darano ceerno ɓe darano ɓesgu mum e ɓesgu seeranɓe men fof kadi e wiide kadi bandiraɓe moni fof yo daro liggo no fotiri ni sabu eɗen gandi ko golle goni gonga ko golle goni ɓamtare meɗen janggo moni fof e meɗen tan yo wot ko jaggi kala goffo e meɗen tawi woodi ko jaggi tan ma wonno gartam ma wonno ɓamtare meɗen jiɗanɗa hoore makko o jiɗana ɗum bande jiɗana ɗum musidɗo ma sabu Allah hande koye ɓerde o yowata neɗɗo koye anniye moƴƴo e ɓerde moƴƴo o yowata en wadde eɗen ñaagui Allah kala ko jiɗanɗa hoore ma an yiɗan ɗum bande kala ko kandinɗa e hoore ma kandina ɗum bande sa handini kandinɗa e hoore ma ko bande ma Allah yoɓ ɓerde ma Allah yoɓa golle ma Allah yoɓa darde ma yañan ma uddiran ma arzulaji ma foof barogel eɗen jetta ñaamo ceerno
eɗen jetta darniɗo kadi ceerno e darniɗo kadi dental ngal baroɓe sabu sa ƴeewi ceerno Siraji An yo Allah yommomo ɗeere omo dari e omo darni ceerno darnde segnde aada e banggueji ɗi fof sabu dental ngal ɗo wona hay goto jogani fewti ɗumen hay goto fewjata hay goto yidara hunde hay goto naggam enen fof ko caggal ceerno keɗɗen ko ceerno yummita ko ceerno yumirta ko ceerno kadi nanden kamol kadi enen fof mo keɗɗeno enen fof mo nanɗeno ko ono nani ko ono heeɗi ko on woni ko on kala ko yimi ko ɗum woni ko waɗata kanko ceerno Siraji An eɗen jettamo noon darde makko segnde aada e dental Madina Gounass eɗen jetta kadi darde makko segnde aada e ñaamo ceerno ɗo ko yettude Allah kadi no fotirtinende boroɗen gueɗe ɗum noon Souleymane Gollo konngol ma battidigol boroɗen gueɗe mboɗo yettuma no feewi sabu hannde so tawi en dañi hannde communication no feewi caggal Allah en laamu kadi ane kadi aɗa jeeya hen no feewi sabu a walli a duusi kadi a jangguini sabu en teskito guila e banggue journal meɗen Suba Gounass min sabu hannde so tawi mi wawi windugol pulaar o tigui rigui ko yettude Allah kadi no feewi yettudema hen kadi no feewi a darnima kamen kadi no feewi a walli kamen no feewi to banggue andude jayde en lorto e banggue foof kadi en ballodiri hen saaha mo ganduɗa hoore ma ko saaha baɗɗo fayida kadi ane kadi aɗa yiɗi ɗumen aɗa yiɗi kumpital ngal aɗa yiɗi kadi Madina Gounass sabu ko mbatta ko kadi ko ɓamtare Madina Gounass no fottinene ko ñagade Allah nde Allah hebbinta hono ma en ha heew mbi jaayi seydina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam en yetti dendagal bandiraɓe foof so tawi noon woodi ko ngakki e haala he ganduɗa neɗɗo kañum timmani tabitani ene gasa wonde ko jumre meɗen nder so weeli jumre tan koto meɗen